moƴƴuɗo, nafoowo, walloowo, jogiiɗo nafooreeji, haray o heɓii e fuɗɗoode moolanaande e heɓugol moƴƴereeji aduna e ɗo. Ɓe inni, "Ah, lam naku minal musallin, menen kan hari men juulataano. Menen men jeyanooka e juulooɓe ɓen, fewndo men wonnoo aduna hari men hitto." Ko ɓaa tawi hari kamɓe ɓe juulataano. Ko ɓaa tawi hari kamɓe ɓe moƴƴotanoo ko e ɓe Alla ɓurni ɓe ɓen e hoore maɓɓe. Haray yo musiɓɓe tedduɓe, Allahu subhanahu wa ta'ala on, ka hikma makko, haray o ɓurdindini arsikaaji yimɓe ɓen. Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i, menen men senndi arsikeeji maɓɓe ɗin ka ngurndan aduna ɗoo. Men towni woɓɓe e hoore woɓɓe, men towni woɓɓe e hoore woɓɓe. Haray yo musiɓɓe tedduɓe, si tawii no hara yimɓe ɓen fof no fotaynoo nun, haray ɓe ɓen nun fof ko alɗunooɓe, hara hay gooto hatonjinaa e goɗɗo, haray no tigi tigi nafooreeji ɗuuɗuɗi ka ngurndan ɗoo ɗi bonayno. Misal jooni, si tawii hara misal, aɗa jogii donngal, tawa non jooni e saare nden fof ko alɗuɓe, miskiino hay gooto alaa e saare nden, tawa jooni wano donngal maa ngal a maraa mo yoɓaa naɓa ngal, tawa ko an tigi ronndantoo ngal hoore maa naɓa, maa ko an ƴawnata ka oto naɓa, anndi haray sonjaaɗo ɗon. Awa haray musiɓɓe tedduɓe, Allahu subhanahu wa ta'ala on ko o ñeeñuɗo. Allahu subhanahu wa ta'ala on ko o ñeeñuɗo. Kala ko yiɗaa o waɗi, anndu haray nafooreeji no e mum, moƴƴereeji no e mum. Ko ɗum waɗi, si tawi o ɓurdindini yimɓe ɓen, o waɗi woɓɓe ɓen marɓe buy, o waɗi woɓɓe ɓen marɓe seeɗa, o waɗi woɓɓe ɓen ɓe maraa hay huunde. Kono e jiyaaɓe Alla tedduɓe, annden wonndema haray si tawi wonii e ɓe tawata ɓen Alla hino yanñani, ɓe moƴƴike e hoore ɓe ɓe yanñani ɓen, ɗum Allahu subhanahu wa ta'ala on ɓeyday waɗde barke e jawle ɗen, ɓeyday hiwgol ɓe, ɓeyday waɗude nafooreeji e maɓɓe. Haray o musiɓɓe tedduɓe, seedee muuɗum, haray e gorko goo no ton e yimɓe feƴƴunooɓe ɓen. On gorko ɗon himo innee honno? Himo innee Ahmad, Ahmad ibn Miskin. Gorko on ko Ahmad ibn Miskin woni ko o wi'etee. On o wi'i wonndema, "Hamidtullah wa shakartu wa bahastu anil mar'ata al muhtaja." O inni wo kanko neɗɗo on, kanko taw ko attii kon, o wonno ko o maafiiɗo, o wonno ko o maaforɗo dépense ka ɓeynguure makko. O sonjori dépense haa o miijii fii yeeyugol galle hun makko togosun kun o mari kun. O miijii yeeytude ɗun ɗon digi fii ko tawata tigi tigi haray ɓeyngu makko e ɓiɗɗo gooto mo o jogii on ɓe dépensoray ɗun ɗon. Jooni non ɓay wonii sonjaa on tiiɗii, on tuma o immii o yalti. O yalti, o yahi jooni himo ɗaɓɓude ko hombo o yeeyata kañun ɗee galle makko ɗoo. Ɗun non ko honɗun tuma waɗi? Ɗun kaka fil qarni thalith al hijri. Kaka fil qarni, kaka qarnu tataɓo, ka qarnu tataɓo ɗun woni ka hitaande, yani ka duuɓi 219. Ka duuɓi 219 ila Nulaaɗo feri iwi, Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam feri iwi Makka, seeni Madina. Ko e nden hitaande woni ko ɗun waɗi. Jooni non, ɓay woni o miijike fii yeeyugol galle ɗen, hannde kadi o fotti e goɗɗo goo. O fotti e neɗɗo moƴƴuɗo goo, tawi no joginoo bireediije ɗiɗi. Ɓay o sifanike on ɗon ko mo miiji yeeytude galle makko ɗen, hakkee ko o weelaa, hakkee ko ɓeynguure makko nden weelaa. On ɗon ƴetti ɗen bireediije ɗiɗi ɗon, itti sadaka, okki mo. Bi maanaa o okki mo ɗe. On tuma o ƴetti ɗen bireediije ɗiɗi, kanko Ahmad bun Miskin, o ƴetti ɗe jooni, o wi'i himo laɓande ɓeynguure makko nden, ɗun woni ɓeyngu makko e ɓiɗɗo makko on, ɓe wallitora ɗun ɗon, ɓe ɗuyta heege ngen, ɓay waɗii balɗe ɓe sagginaali, balɗe ɓe defaali, hakkii ɓe sonjii, ɓe tampi. E nder ɗun, himo jooni, himo weltii, himo yahu ƴettude bireediije ɗen ɗiɗi, yaha ka suudu. Tun o fotti e suddiiɗo ka laawol. Suddiiɗo no wondi e boobohun alyatiimahun, boobohun muuɗun. Tawi jaka ɓen ɗon kadi no weelaa ɓuri mo, kanko e ɓeynguure makko nden. On tuma, ɓay wonii himo jogii ɗen bireediije ɗiɗi, o yi'i oo debbo mo alaa moodi, kañun e oo ɓikku muuɗun alyatiimahu, o yi'i ɓee no ɓantoo ndaara mo. On tuma, ɓe suddiiɗo on lanndii mo, e hara si o waɗayno fii Alla, o itta sadaka ɗee bireediije, o okka mo. On tuma, ɓay himo wondi e kun boobohun ɗon, tigi waɗii balɗe ɓe kanko boobohun kun woo ɓe ñaamaali. On tuma, ko honɗun Ahmad bin Miskin waɗi? O ƴetti kañun e ɗen bireediije ɗiɗi, o ƴetti o okki kañun on suddiiɗo keynguujo, kañun e kun alyatiimahun. On tuma, ɓay woni o okki ɓe ɗun ɗon, ɓe welti, suddiiɗo on welti du'anii mo. O jooni non, faahin o kontinii non jooni, haa jooni huunde alaa ko o yiltora ka suudu makko. On suddiiɗo anndaa alhaali makko on kanko. On tuma e nder ko miijotoo kon kadi, en kadi fii haa jooni ko taw ko honno o yeeyirta ɗee galle makko, ɓe heɓa ko ɓe ñaama. E nder ɗun ɗon tun goɗɗo ari tawi mo. Inni, "E, an hiɗa aga?" hiɗa sonjaade ɗo fii dépense, hiɗa tampude ɗo, moƴƴereeji ɗuuɗuɗi ruttitiino ma ka maa. O inni wo ko honɗum moƴƴereeji? Wo ƴee gorko no iwi e leydi Khurasan ndin to, ɗum ko telen Afghanistan to. O ari haa o hewtii ka maa, himo lanndaade fii ben maaɗa, himo joganinoo ben maa jawle ɗuuɗuɗe, mo joganinoo ben maa jawle ɗuuɗuɗe, ɓaa hari nun ko njulayaagal ɓe jokkunoo. Jooni non, e nder ɗum non, kañum gorko on o perdi, o immi o yaari ka leydi Khurasan to, hadde kadi non Allah yanñoyi toon arsike makko on. Jooni non o hebilii jawdi ko o duwanoo kon yoɓutude ben maa, o julorii ɗum kadi haa ɗum kadi ɗuuɗii. Jooni kañum wo tono mum on wo o mooɓii ɗum ɗon fof hakkunde kaŋŋe e kaalisi e ngelooɗi e pucci ko ronndii. O ari haa o hewtii ka maa. Jooni himo ɗaɓɓutude kañum ben maa si hiɓe woodaa, si naa ɗum hiɓe ɗaɓɓutude siɗɗo makko. On tuma Ahmad bin Miskin e ari hewti tawi e neene ɗin moƴƴereeji ɗon fof hino habbii mo. Ɓay ɓe ƴettii ɗum, ɓe watti e junngo makko. Kanko kadi o ƴetti ɗon jawle moolanaaɗe, o ɗaɓɓitoyi on suddiiɗo keewuujo haa o yi'i mo, o ƴetti ɗe, o waɗani on ɗon ko tawata on ɗon kadi koko yonata mo. Jooni non e nder ɗum ɗon, ñande goo tun o waali o ɗaani, o waali o ɗaani, o hoyɗi wondema he e neene jooni ko ɗum woni konti awalegoy o maayi. Jooni non awa hasboore nden fewndike. O hoyɗi non jooni non hannde kadi himo peesaneede non jooni golleeji makko ɗin. E nder ɗin ko peesantee ɗon ɗin golleeji makko ɗon, hannde kadi kala golleeji makko, hannde kadi boneeji makko ɗin fof mooɓaa waɗaa senngo. Moƴƴereeji ɗin non kadi addiraa gootun gootun. Kala golle moƴƴe, himo joginoo golleeji moƴƴuɗi. Kala golle moƴƴe addaaɗe fii yo waɗe fii yo waɗe ka peesetee ɗon, tawa ella hunno ley ɗon, tawa ella hunno ley ɗen golle moƴƴe. Misal wano yiingo, maa wano yiɗugol wacceede, maa wano manteede, maa wano nani nani, tawa kala golle moƴƴe addaaɗe tawa gokkun no takko ɗon ko bonnata ɗum ɗon. Kala addaa ko addaa o, gokkun no takko ɗon ko bonnata ɗum ɗon. Kono yaari non haa hannde kadi golleeji ɗin fof ɗi addaa tawi haa jooni boneeji ɗin no ɗuuɗi ɓuri moƴƴereeji ɗin. Haa on tuma kañum ko Ahmad bin Miskin o inni wo haa on tuma o nani hito no wi'a, ene, e o lannirii golle moƴƴe hay huunde o luttiraa, hay huunde o luttiraa e golle moƴƴe. On tuma inni o oye wo himo heddornoo bireediije ɗiɗi o ittunoo sadaka o jonni kañum e suddiiɗo keynguujo. Ɗum ɗon wattaaka taw. Ɓe inni awa addee ɗum ɗon, addee. Ɓe addi njoddi ɗum ɗon ndi. Ɓay ɓe waɗii ɗum ɗon tawi haa jooni no manki seeɗa. Ɓay non wonii kadi gonɗi kadi ɗi o wullunoo ɗin sabu ko o yurmaa kon kadi, o suddiiɗo e ko o yurmaa kon kun alyatiimahu. Ɗum ɗon kadi ɓay wonde wattiranoo ɗon, hannde kadi tun no moƴƴereeji ɗin peesi boneeji ɗin. Ɓe o nani hito goo no en wo o daɗi. Bi maanaa o daɗii naɓeede yiite. E jaka ɗii moƴƴereeji ɗi o gollunoo fow, e jaka tawi no woodi kadi si'irta ɓay tawa yiingo no takko ɗon, maa nani nani no takko ɗon. Kono ko ka sakkito ɗum ɗoo, ko sabu ɗee bireediije ɗoo ɗiɗi, ɗe o accunoo ɗon ɓeynguure makko nden, o itti, o jonni o alyatiimaajo, kañum e o keynguujo, hannde kadi ko ɗum ɗon woni sabu o yahude aljanna. Haray o musiɓɓe tedduɓe, haray ɗum ɗon ko holli ko wondema, haray Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ko ɓe maakunoo kon, haray reenoree e yiite ngen hay si ko beru geeƴun tamaro. Bi maanaa ta ooti yawito hay huunde e moƴƴere, hay huunde e moƴƴere wota ootigi yawito. Si tawii ootigi ittii sadaka, o laɓɓinanii Allah, yo anndu haray inchallah Allah subhanahu wa ta'ala on moƴƴoto e makko. Ibadallah, al insanu kal miski yanfa'u hamilahu wa ba'i'ahu wa mushtarihi. وقد ثبت في الحديث أن امرأة كانت عاصية بعيدة عن الله سبحانه وتعالى خرجت ذات يوم، فبينما هي تسير في الطريق إذ رأت ذلك الكلب الذي اكتوى بالظمأ والعطش، رأت كلبا معذبا قد أنهكه العطش والظمأ إلى آخر القصة. Haray yo musiɓɓe tedduɓe, e ko wi'etee ko moƴƴere, ɗum no wano parfum. Nafay jogiiɗo parfum, jogiiɗo parfum on nafay mo, nafay sooduɗo on, nafay wonɓe ɓen takko ɗon. Uurengol ngol hewtay ɓen ɗon. Ko wano non kadi moƴƴere. Moƴƴere nden kadi haray ko non kadi nafirta joom mum. Haray tabitii e hadiisu wondema suddiiɗo goo nun no ton nun, tawi on suddiiɗo ko yeddoowo Allah. Suddiiɗo on tawi hari ko yeddaynooɗo Allahu subhanahu wa ta'ala. Kono suddiiɗo on tawi e hoore ko woni ko o yeddi Allah kon, kono e nder ɗum kadi tawi, maana hari mo waɗaynoo geddi. Kono e nder ɗum kadi tawi himo yurmee. Ñande goo, fii kala tawi mo yeddude Allah, kono ɓaa tawi mo yurmee, ñande goo o yii bareeru hino waali, Tawi ndun bareeru hino lahude, tawi hindu ɗonɗaa, hakkee ko ɗonka kan tiiɗi e kañum ndun bareeru, tawi hindu mettude bumbulay ndin, hakkee ko tawata hindu ɗonɗaa, hakkee ko tawata kon ɗonka kan tiiɗi e mayru. On tuma suddiiɗo on waɗi honɗum? On tuma ko wi'etee ko yurmeende joli ka ɓernde suddiiɗo on. Suddiiɗo on, on tuma a yi'ay ukki e nder kolorru. O jippi haa o hewtoyi ley. O ƴetti paɗal makko ngal, o ñeɗi ndiyan ɗon nde, o maɓɓori hunduko makko kon, o jogii, o ƴawi. Ɓay woni o ƴawi, o tutti, o ƴetti paɗal ndiyan ngal, o ɓannani bareeru ndun, ndu yari. Ɓay woni bareeru ndun yari ɗon, Allah subhanahu wa ta'ala weltani on suddiiɗo on. Sabu ɗum ɗon, Allah subhanahu wa ta'ala yaafii mo boneeji makko ɗin, naadi mo aljanna. Haray yo musiɓɓe tedduɓe, haray kala waɗɗo ko moƴƴi yo anndu Allah subhanahu wa ta'ala on haray yoɓitay mo. Ibadallah, al-khayratu hiya shi'arul muslimin wa ditharul akhyari was-salihin wa sha'nul muwaffaqin al-musaddadin. Kam farraja Allahu biha min humum, wa kam azala Allahu biha min ghumum. Inna ar-rahmata idha askanaha Allahu fi qalbik, fataha biha abwab al-khayri fi wajhik, wa saddadaka wa alhamak, wa arshadaka, wa kunta min al-muhsinin. Haray yo musiɓɓe tedduɓe, waɗugol golleeji moƴƴuɗi, waɗugol ko moƴƴi, ɗum tigi tigi ɗum ɗo ko maande yimɓe suɓaaɓe ɓen, ko maande yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Ko nii woni, ko ɗum ɗo woni golle ɓe Allah hawrindini ɓen e ko moƴƴi. Ko ɗum ɗo woni golle ɓe Allah hoddirani ɓen naatugol aljanna. Haray yo musiɓɓe tedduɓe, ittangol yimɓe ɓen satteendeeji ɗin, ɗum yurmegol yimɓe ɓen, haray ɗum wonay sabu Allah subhanahu wa ta'ala weltano waɗooɓe ɗum ɓen, haa o naada ɓe aljanna. O udditana kadi moƴƴereeji heewɗi ko atti kon taw ko aduna ɗo, yiltoo kadi laahara kadi o naadoya ɓe kadi aljanna. Ibadallah, min sha'airil Islam al-azima it'amu at-ta'am wal ihsanu ila al-aramil wal aytam wat tawsi'u alayhim talaban li rahmatillah al-malik al-allam. Qala sallallahu alayhi wa sallam, as-sa'i ala al-armalati wal miskin kal mujahidi fi sabilillah wa kal qa'imi la yaftur wa kas sa'imi la yuftir. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Haray musiɓɓe tedduɓe, ittugol ñaametee sadaka, ittugol ñaametee sadaka, moƴƴo e keynguuɓe, moƴƴo e yatiimaaɓe, yanñana ɓe ka ɗaɓɓugol yurmeende Alla nden. Ɗum ɗo ko maande maleede. Ɗum ɗo ko maande giggol Alla. Ko ɓe Alla yiɗi ɓen tun hawrindinta e gollugol so waɗi golleeji moƴƴuɗi ɗo. Ko ɗum waɗi seedee muɗum Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, e moƴƴotooɗo e keynguujo, moƴƴotooɗo e hono e miskineejo, ɓee ɗoo no wa'i wa wonɗo waɗde jihaadi fi sabilillah. Ɓee ɗoo no wa'i wa waaloowo daraade juula hara fowtotaako. Ɓee ɗoo no wa'iri wa ñalloowo hoorude. Hakkee ko tawata baraaji ɗin hino ɗuuɗi, hakkee ko tawata moƴƴereeji ɗin hino heewi. Hara yo musiɓɓe tedduɓe, gollugol ko moƴƴi, moƴƴagol e tagu Alla ngun, ɗum ko ɓe Alla yiɗi ɓen tun hawrindinta e ɗum ɗon. Ko ɓe Alla hoddirani moƴƴe e naatugol aljanna tun hawrindinta e ɗum ɗon. Hiɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala en fof meɗen mbe yo Alla wallu ɗum wona aaden moƴƴuɗo, moƴƴotooɗo e yimɓe ɓen, en fof meɗen mum mbe ittiri e niveau muɗum on. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أخي الحبيب، هل تريد أن تنفس كربتك ويزول همك؟ فرج كربات للمسلمين. هل تريد التيسير على نفسك؟ يسر على المعسرين. هل تريد أن يستر الله عليك؟ استر عباد الله، والجزاء من جنس العمل. Jeyaaɓe Allah tedduɓe, ɓaawo yettugol Allahu subhanahu wa ta'ala, juula e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko yo musiɗɗo tedduɗo, ene lanndugal no wi'a ene, e haray ɗa faalaa satteendeeji ɗi wonɗi, ɗi sattiraɗaa ɗin, satteendeeji ɗi marɗaa ɗin, hiɗa faalaa yo ɗi hoyne, Awa jooni, awa an kadi etii miskinɓe ɓen, ittanaa ɓe satteendeeji maɓɓe ɗin, ittiri beru niveau maa on, ittiri beru ko waawuɗaa kon. Enee, hiɗa faalaa yo Alla hoynane, awa an kadi hoynanii sattiraaɓe ɓen. Enee, hiɗa faalaa yo Alla surre, awa an kadi surrii jiyaaɓe Alla ɓen, an kadi surrii jiyaaɓe Alla ɓen. Ko waɗi? Al jazaa'u min jinsil amal. Njoddi ndin no wa'iri wa golle ɗen, njoddi ndin no wa'iri wa golle ɗen. Wa fi Sahih Muslim, an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal, man naffasa an mu'minin kurbatan min kurubati dunya, naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fid dunya wal akhirah. Wa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Wallahu fi awni al abdi ma kana al abdu fi awni akhihi. Haray, musiɓɓe tedduɓe, haray hadiise no ton wonɗo ka Sahihu Muslim, mo tawata ko Abu Hurayrata radiyallahu anhu woni ko fillii mo, wondema Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, kala ittanɗo gomɗinɗo satteende ka aduna ɗoo, Alla ittanay mo kanko kadi satteendeeji ɗin ka aduna e ka laahara. Kala hoynanɗo julɗo ka aduna ɗoo, Alla hoynanoyay mo ka laahara. Kala surruɗo julɗo ka aduna ɗoo, Alla surroyay mo ka laahara. Awa Alla no wallude jiyaaɗo on, nder jiyaaɗo on kañum kadi no wallude e musiɓɓe mum ɓen. Ibadallah, qala al-imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, man rafaqa bi ibadillahi rafaqa Allahu bih, wa man rahimahum rahimah, wa man ahsana ilayhim ahsana ilayh, wa man jada alayhim jada alayh, wa man nafa'ahum nafa'ah, wa man satarahum satarah, wa man mana'ahum khayrahu mana'ahu khayrah, wa man amala khalqahu bi sifatin amalahu Allahu bi tilka sifati bi ayniha fi dunya wal akhirah, fallahu li abdihi hasba ma yakunu al abdu li khalqih. Haray jiyaaɓe Alla tedduɓe, kañum o karamokoojo yeɗɗuɗo, kelɗuɗo, accuɗo defte marɗe nafooreeji ko moolanaa, ɗum woni al imam Ibnul Qayyim rahimahullah, ɓe maaki wondema, kala newaniiɗo jiyaaɓe Alla ɓen, Alla kadi newanto mo. Kala yurminɗo jiyaaɓe Alla ɓen, Alla kadi yurminay mo. Kala moƴƴiiɗo e jiyaaɓe Alla ɓen, Alla kadi moƴƴoto e makko. Kala okkorɗo jiyaaɓe Alla ɓen, Alla kadi okkoray mo. Kala nafuɗo jiyaaɓe Alla ɓen, Alla kadi nafay mo. Kala on surruɗo jiyaaɓe Alla ɓen, Alla kadi surray mo. Kala on sakkaniiɗo ɓe moƴƴereeji mun ɗin, Alla kadi sakkanto e makko moƴƴereeji mun ɗin. Sabu na, no ooti gollidiri non e yimɓe ɓen, Alla kadi ko non tigi kañum kadi woni ko gollidirta e makko. Ko o waɗani ko yimɓe ɓen, Alla kadi ko sifa ɗum tigi woni ko waɗanta mo. Ɗum non ka aduna woo, ka laahara woo. Awa hara yo musiɓɓe tedduɓe, neɗɗo on yo eto o wona moƴƴuɗo. Gooto kala en foppu meɗen, gooto kala e men yo eto haa cippira e wonkii mun kin, haa foolaki wona neɗɗo moƴƴuɗo. Hay ta ooti jaɓu ko wi'etee kon bonki weera e muuɗum. Ibadallah, ta'arraf ila Allahi fi rrakha'i ya'rifuka fi shiddah. Wa'lam anna al-ihsana ila al-khalqi saya'udu ilayka sadah walaw ba'da hin. Wa anna as-sadaqa walaw bil qalil taf'alu ash-shay'a al-kathir idha wafaqat ikhlasa min al-mutasaddiq wa hajatan 'inda al-faqir. Kono e jiyaaɓe Alla tedduɓe, ko ayyo musiɗɗo tedduɗo, eto annda Alla fewndo ka hoyan maa ɗon, Alla kadi anndito e fewndo satteende nden. Fewndo ka hoyan maa ɗon, anndutu Alla fewndo ɗon, fii an, Alla subhanahu wa ta'ala kañum kadi anndito e ñande satteende nden. Ari, anndu wondema moƴƴagol e gomɗinɓe ɓen, moƴƴagol e julɓe ɓen, ko pellet njoddi mun nden ndi arante. Pellet njoddi ndin ndi aray. Ko si ko jooni e ko on tuma, kono ko pellet Alla subhanahu wa ta'ala o yoɓete. Yo en anndu, ittugol sadaka hay si ko seeɗa, tigi tigi ɗum no golla golleeji moolanaaɗi, no wona sabu baraaji heewuɗi. Si tawi hawrodiri, ooti no laɓɓinani ɗum Alla, tawi ooti ko fi, tawi ooti no laɓɓinani Alla. Haray musiɓɓe tedduɓe, ko timminirten ɗon ko annditingol wondema haray nden ɗum ɗo hinaa wondema ko fii kaari en, kaari en kan tawaaka. Ko kala julɗo, ko en foppu meɗen. Marɗo buy yo waɗu buy, marɗo seeɗa yo waɗu seeɗa. Kono hay gooto ittintinaaka ɗo. Parce que niveau ka fewndiɗaa wo, an kadi no woodi ɓe ɓurɗaa. An kadi no woodi ɓe ɓurɗaa. An kadi ɓe ɓurɗaa ɓen, an kadi moƴƴo e ɓen. An kadi moƴƴo e ɓen. Mun bee yo eto haa wona neɗɗo moƴƴuɗo. Mun bee yo eto haa wona neɗɗo nafoowo. Yo o tigi taw, hara misal, si o tigi arii yahude, maa si ɓaa ko tawata kon tultataa, feere alaa ɗum aroyay ñannde goo, ko jiɓaa ko hondu tuma e ko honto e ko honno, ɗum kadi si wonii aroyii, tawa yolnde ootii moolanaande udditoto, tawa yolnde ootii udditoto. Wonaa yo taw hara si ootii no woodaa, e si tawi ootigi woodaaka, tawa ko fow no fotana julɓe ɓen. Oya ka gooto jaɓat ɗum hoore mum, ka gooto newnat ɗum hoore mum. E haray gooto kala yo eto haa wona moƴƴuɗo jikku nafoowo. Mum bee yo eto haa wona moƴƴuɗo jikku nafoowo. Si hawri jooni Allah subhanahu wa ta'ala walli en foppo meɗen en woni moƴƴuɓe, en foppo meɗen en woni nafooɓe, tampere, en woni nafooɓe, on tuma tampereeji ɗuuɗuɗi hannde kadi iway hakkundeeji meɗen. On tuma sonjaaji ɗuuɗuɗi iway hakkundeeji julɓe ɓen. Kono noon si tawi kadi ko contraire ɗum ɗon on, hannde kadi haray sonjaaji ɗin on kadi ɗuuɗay. Hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu en foppo meɗen julɓe moƴƴuɓe. Yo Allah waɗu en foppo meɗen julɓe nafooɓe. Yo Allah waɗu en julɓe moƴƴuɓe. Yo Allah waɗu en julɓe nafooɓe. Yo Allah waɗu en julɓe moƴƴuɓe. Yo Allah waɗu en julɓe nafooɓe. En torike Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah ɓeydu yanñande en foppo meɗen arsikaaji ɗin. Yo Allah sakkano en sonjaaji ɗin. Yo Allah ittan en tampereeji ɗin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala on, ɓe wonɓe daraade, darnana en juulirɗe ka fotten juulen, waɗana en financement ji moolanaaɗi e telen ma fii janndeeji ɗin no yaara yeeso, Allah ɓeydu waɗde barke e maɓɓe, yo Allah ɓeydu waɗde barke e jawle ɗen. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala on, kala kadi gooto kala fewndo ka o fewndi mo, yo Allah waɗu mo moƴƴinoowo, yo Allah waɗu mo nafoowo, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yo Allah hiw en hiwana en, yo Allah hiw en hiwana en. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala dandu en tooñude, Allah dandu en tooñeede. Yo Allah dandu en tooñude, yo Allah dandu en tooñeede. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.